papa min tan arata mi yita mamni an min tan aranno min ni sam arani andu wat ko jaggi kam ona ni de mana selli kam ça va merci alhamdulillah yetara yimbe galen celli heb celli sana modom do régler salo connexion tan babam ko jom boni ama jani babam balandi pawon way min de en tout cas jam ati kam do ah bon ngega jam tan albe jam won liggey goto nan mi liggey ko Dubai adandi hay min horam to gonmi do mbodi di yaati kono ko jidami horam ko dum ko jidan ma balandi kadi sa dañi ko min tan dañi min kadi sam dañiran ko an dañi adandi mero situation gallo pa ala donc min tan mero mi wayani oppam anon way war fu machallah alhamdulillah paraji manon do feere ne badda fof won mo gandumi jokkindira mo ka wolluma ha jaha wot ko nanja nafta en hoore ma nafa jinnama ah bon ada andi liggey no sir min yima non min bala hala ma hun to sirani min kam yidana de liggey ngo annanda horma kewɗo affaire uji amma jam babam no wona ɗo hooli kam mbiɗa hoolima paw way waade fof sa rewi hedde mero yahar babam te so yimmum tan o waɗata aɗa andi mbaɗa andi ɗum koye danduma dow ew gasi mais ala probléme ta liggey no sir ko an addan kam ka ɓi nenam addanta kam bon ko jam rek gaddata mbimam essaye haaldude nenam ko heddi fof koye ma ala probléme en tout cas hokkam autorisation rek e hokkum numéro o ok avec plaisir hokkum numéro ok ala probléme joni mbaɗam yakam kinni par ce que mero goppum galle mbaɗa salmini yimɓe galle so salmini ok ba woni biga dem inchallah est ce que a liggey Dubai ni ɗum mataw koyɗo ɓoynam rewde ɓaɗi Nouakchott a yiilo liggey ha Tampa donc ka heɓde ala photom naata en mi jooɗi ɗo e gal wat feere mi ummon change situation gallamen on wayni so wona nena waɗi kolo rek min ñamata bawɗi Allah joni wuuro ngo welani de wallahi welani wallahi welani no batten te eɗen ndewa lebbi ɗiɗi mbaɗa andi kam jutta joom galle ma arɗo te so namdim kam luwas ni fof mi haaɓat kanko no muññi no feewi andi kam hande weeɓa hen wallahi wallahi e wan ala to ƴeewɗa liggey mboɗum yaha tan mbeɗa darda Allah miɗon ki hebde kono holto ɗaminimi kadi on kam aduna kalnami ɗamini kono inchallah mi andi salam kama Allah e tokat nen an a ummake dande futur wallahi yide an wona wima so futur kawtere to tawma ya jooɗɗon sama artan kala majjan ko ne gallo wayri yidem ni bosi ardo hiccan mato bi wori arto jago sallude mo haldema gon wallahi wona de mawɗo woto coci bani en yalte mbedda jiiɗo fof ndaara wi oɗo cinnamum nehani ɗum te kadi so ko mbaɗɗe mum needi mata hen jonjom haala a majjani ko woni e gallo wadde sani bammo ko caɗele ɓole bama woni ɗi comci ko woni ɗi comci ɗi julɗe en ɓorno ɗum mi kom cugle to se ko sa he joni kaldara voilà no bolsi waɗi mo selli neni somi haali mbiyon kam e niɗɗo on hande bammo ko wi ko cugagam tolni ɗum fof ko an waɗi ɗum fof ko an waɗi tan e mais ɗum no complication ala hen ɗum ala complication ma aduna ne wallahi ma aduna ne inchallah so Allah jaɓi de toute façon min addi kam ɗo waɗi kam jooɗa salo ga ko yiɗi yewtidde mo sinon wona ɗum taw noon fayido suuɗam baba jam yewtere jam kay on keɓa liggey goto mais liggey wona ɗo alhamdulillah holto Dubai il faut mi voyage Dubai joni noon ha dañe ɓamen kañum haalan kam ɗo haalan kam ne mbimo noon watta am haalde jinnamum ha para son jaɓino ko ndigalmo ɗo ko jooɗi wallahi ɗum koy ala probléme min jaɓi voyage par ce que onon ji situation haɗen baaba liggay situation men no muusi wallahi ma haɗe altan haala ma baaba liggaki hen ɗim ɗon ɗum hor won haaju ma baaba sinno ko sagu yimɓe ngala oɗo temps yimɓe ngala temps haala ni ɗo gallo fof tampere maire somin dañi kay an a dañi liggey min dañca ko ɓuuri ɗum hande a addani ko ɓuuri hande oɗo haala welte ewa mi addi omon compliqué o joni mimi haala ala probléme kanko e sen dañi oɗo omo yaha Dubai de wiya Dubai joni heɗomi tan wona ko min haalata an joni Dubai ala ndiyam ɗum sona e télé wo heɗomi haala mi dañi gallo ko an diidata walla komin diidata an diidata an woni baba wona komin woni baba galle te kadi kala ko jiɗmi ko ɗum o yahani woyi o yahani bami yahani o yahani hande o yahani janggo te kadi ay ginnano oɗon kaala hen e booli si ay guel ɗon ko naafi guel guel ɗon ko naafi ko naafi acci ɓi gomlo law so ɓi Allah si on de wawma ko naafi aɗa hakkude mum babe kanko jiiɗo moƴƴere waɗo haala kanko hammo ko yaade kanko galle maɓe ala gonɗon bammo ko ala kanko bammo ko tampani joni ko bamma tampi quoi kanko bammo ko tampani
Bab ko tam net tampul fof haale. Ani ko joni bamo tampani ko bamma tam. Joni a yahani hande a yahani. Nen accu haal dedi mi mom haaldemo. Te kadi ƴew ay min mo contorɗa o ha wallahi adun nan yeso mo. Ndar gay. Adun nan yeso mo. Min mi sontaki. An joni a liggaki ɗo jaha Dubai mbiya ɗi liggoro mati toon ɓuri hewde liggey ɗo an ñande fof wona ko ɗon dendinta kay o liggorako ɗum an kam ko kalta ko ñande fof wona ko ɗon dendinta barmeji o liggorako ɗum liggo hay fopirde galle ɗum wona liggey kono liggey kanko yaha ɗo runo liggoyo adda haalis kan wima ko Dubai fay heɗen ɗon explique ay liggey toon e liggey ɗo wona goto an toon ɗo une seul jour mam gagne $20 $20 and imagine so weccam million ngaji wonata ga nema ma change ma heb iPhone 11 ma heb auto min den yimɓe mbattat batade mi ɗo min de bawɗe Allah keɗɗen haala mo a faami téléphone ngaji en change gurdam ma change en ni ɗum fof ala ɗum ɗo l' essentiel ɗo henni an a yahan Dubai ɗo liggorɗa gasi gajo babugal wattat gurdolam o gajo holto meɗen yidde debbo en ɗanno ɗum kayni heewni wayno ndeydi hay galle koddiɗo men ɗo mahaɗa ha wayno jaamo addunoɓe men ɗo ñande fof ala fof gaddanta men mi yiiɗa rewde hen ni aybinam kadi aybinanima koko gonkal men on wona ko ɓiɓɓum rewɓe tan jeeyi aybinam enen taade sagal mo jogui ɗo no kañum kam yaata ko nder tan e simmeji mum tan e lelde en dañi kam neɗɗo kam baaɗo kam addana men idée ni kadi yaha Dubai yo ya yo tottu on yahatanno yo Allah waɗe barke e bolsi ngam ɗum tan mbawmi wiide yo Allah waɗe makko barke ɗum wona haala so wonno naafi ko yaha haalan goɗɗo kon ko ɗo yiiɗen min de mbiɗo wondi hen kan jimmi ko gonda hen mi wona wasde heɓ jabde konngol ma jimmi ko gonda yam jimmi gonda yam chéri boya mbaɗa ɗum an woni feccel fittano feccel hineram horo moralam mi molarani ko kalam ma eyi moralam holya nawomo koɓe haalduɓe toon haɓe pamodiri ɓe mbaɗa kono jaadu heɗo Salut, ça va Eva? Ça va bien. Ça va, comment tu vas? Tranquille, tu vas bien? Ça va, je vais très bien. En fait, c'est à propos de Gérard, là, que je t'avais vu à Paul, c'est lui qui m'a donné ton numéro. Oui, si, elle m'a dit ça. Ouais, à propos de travailler au Dubaï, tu vois. Elle m'a dit que tu es prête à partir. Ok, je compte. Je compte sur toi. Ok, donc, si tu es prête, donc, c'est quoi? Tu vas mettre 300 000. Le reste là. 300 000. 300 000, 300 000. On peut expliquer ça à mon père. À ton père, vas-y, passe là. Passe le téléphone. Allô, Mbedda. Machallah, comment tu vas, père? Vous allez bien, ça va? Ça va, alhamdulillah, ya tere Allah. Alhamdulillah, machallah. Eh, bismillah. Dubaï, parti de Dubaï, quoi va dans Dubaï, là-bas, qu'est-ce qu'il est là-bas? Ouais, là-bas, tu travailles quoi? Tu travailles juste par journalier, tu auras $20. Donc, c'est pas comme là-bas, quoi, là où elle est là, en Mauritanie, c'est pas comme ici. Travail, $20, quand on n'est pas travail, il trouve 20? Non, c'est pas pareil. C'est pas pareil. Toi, Johnny, là-bas, ça dit ligo, ne ligo yara. Ligo, c'est genre juste mélange de travail, essentiellement, c'est pas compliqué. Quand même, il y a des tas. Donc, c'est ça qui travaille journalier. $20 par journée. Celui qui fait par journée, c'est pas. Toi, Johnny. Quoi, téléphone tant moi avec toi en cas de. Ouais. N'est-ce pas? Moi, toi, viens galle. Kewɗo haalis kay ko ma naata galle ma. Non, c'est pas la peine. En téléphone, c'est qu'on dit en ici. Hay ko wi e. Donc, il faut qu'on dise Maintenant j'ai jabé. Mais si goɗɗum jolti hen. Pewno ko suudu nande. Mami yiruma. OK. Hey, l'argent. You know. Oui. 300 000. Holto keɓami ɗum.
ewo d'accord mi jabi d'accord mi jabi d'accord mi jabi. Ok, on va régler ça. An babagal an gad arsuguma ara hay teppere ma goppane wedo. Assalamu alaikum kedde seede ew joni fat min joni ay dum do fof joni ko an nan kam hen wona an nandi kam hen ew joni min holti detten 300 000 300 000 enen de be baden dum do men tan 300 000 mi yahada ya tabala men da mi yeb teggirnam an jeewa holto dañoyda dum do so wela sa an ko ya yid adi heewi machallah yimbe ma annen so wela kam mi hem tapita horam dum an tan adda 300 000 joni ala problème joni am ya hedde so on ko sehlam ko gijam minen piji te kadi kalgo mbimi yo wadana mom wadana mi dum mi yida ni hebbinde mako e mi yida hebbinde mako nyaagodi wal ni kono ma mbiyam mom tan yo nyalmam kono non sa diw sa sor sa mut 300 yo ngartu million ngai garta wana 300 000 ango million ngai beta nana ko wi ko hala mo ay joni hala mo ay Seyd Cham hala mo ay wallahi bu salon compliqué c'est hala ba mo biste adan ba ma machallah wi hakki sa hakki ay do nani dollar de changer ha wono ko jiddo ko bidano waddo ko dollar ko nan o min bawa yide mo tan hawr harbe ko nawdem kanko peut-être som halde mo arbe joni ma c'est pas là jom xaalis ko ma yiye ta so baya ono kay mari fer ham yaltu nox murtani o mi yaltu dum kay Dubai monji gallo changer min duni ma alle sidi duni ma andi dum min tigi duni ma hande ala ko bernam de welti do yo xaliss o argent de toute façon min bolom li ya salli yo poftoyda horligu hande kay min hande fof ko min liguro lelo poftoda ha ibrahima ma min taccaɗum